coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow. coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaaru on calminama bisimilla moon en garti hannde kadi e welede Allah no kala yaaletta ngam filde yewtere men coftal ɓalli men men kaal e toɓɓe tati eɗen gandi ko hanki aset wonno jeetati lewru tataɓuru ndeɗo ñalande kottodinirande rewɓe ko ɗum jeeyi sababu ma en bismo Binta Korkel Seck o suku debbo ko pijowo lata ballon to club biteɗo les aigles de la Médina mo Sénégal ma en jewtide e makko e gonka lata ballon rewɓe e mbadi kuptidi ndi ko wona ɗum ma en kala nawetan ko pijirloji lata ballon bite noon to Sénégal e fuɗi ɗiɗo pijirloji ko e saaha ndungu tawi école aji uddi ɗi mbaɗanno kono teskama ɗo batti ɗo iɗi jaaha ha ɗi goɗɗoya e nder hitande jangetede nde ko ɓuuri mantinade hen noon woni nawetan ina yaada e fitinaji kewɗi ha ko ɗum saabino yowre waɗa hen immorade ardiɓe leydi ndi kono ñande talatare faltinde nde jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli tonguidi e ardiɓe nawetan ɓe toɓɓi sappo e tati ɗum ko gam moƴƴitinde fannu o men udditen flantere yajde ko wona ɗum men kal e ligue des champions kawri jahol jeetaɓal timmode garten e ha joni garte meje ɗe kono kadi e kawri duttal ɗe tedduɓe ko ɗum woni bari jondi meɗen yewtere meɗen hannde joni jañoɗen tedduɓe heeɗiɓe on calminama ton gonɗon eno gonirɗon en calmini dendagal ɓe ganduɗa ko rewdiɓe men e médiaji meɗen rendo ha kadi e kelle meɗen Facebook e kelle meɗen médiaji rendo kala no mbirumini no kala e yontere eɗen gondi e yewtere nde eɗo banggam ñamuɗo e Dieynaba Sow mi salminima Seydi Sow Dieynaba Sow a salminama a salmitama Oumar Sow e calmini heeɗiyankoɓe kala ko noon to banggam nanuɗo Harouna Déme mi salminima Seydi Déme mi salmitima ceerno Oumar mboɗo salmini kala hettiɓe en ko noon to karallagal to Saliou Diaw kame Malang Sonko eɗen gondi e koɗo meɗen kono joni mi en calminoyma ɗum noon Salif naten e toɓɓere meɗen arwonire ko noon Seydi Diawo Binta Korkel Seck haɗane ɓoggol ngol mi salminima allo Binta Korkel Seck aɗa nanami ina wawi ma o abbita en walla tawa o nanata en feewi kono tan no mbiruɗen joni gaddortoɗen tan koko yowti alhaali lata ballon to fannu rewɓe gonko mabɓe e nder Sénégal hani e yajnade hen e nder Afrique mujiba nde toɓɓere ko eɗen gandi hanki aset wonno jeetati lewru tataɓuru ñalande teddunirande rewɓe e nder windere nde en ƴewat so tawi kanko Binta Korkel Seck o heeɓima mbawen naddude e nden ɗon toɓɓere caggal o suwa heɓade e calminen Yero Mangara to ɓoggol ngol Yero Mangara ha toon to Paris la France mi salminima mi salminima Seydi Sow mi salmini ɓe gonduɗaɓe e studio foof mi yewniɓe kamɓe foof sikki ala hay anni a yewnama no korko ka toon to Paris mbeɗa sikkima taw une fierté Sénégal ɗo ummiɗa ñandet walla woɗɗodirani voilà bon ɗon e jangi a tinata tigui hay Dakar ɗon wulani kono noon ɗo ɓuuri ɓuɓde ko noon ɗum noon Yero Mangara keɗoɗa e ɓoggol ngol en duttitoto e Binta Korkel Seck mi salminima Binta eyyi mi salminima no mbaɗ onon foof oɗon e jaam tigui yettere Allah Binta Korkel Seck ko noon tigui min calmitimamo min calmini kadi dendagal wondiɓe ma eɓe ndenduɗa club moon les aigles de la Médina ha tengte bandel mo ganduɗa ko kay walli en newnani en ha mbawɗen jokkodirde Binta ko teddugal min jinno ruttude e ndeɗo yewtere mi haali joni ko hanki wonno jeetati lewru mars eɗen gandi no teddinira rewɓe fartange wonande men gam haalde e alhaali lata ballon woni football tan ina wayno tawi koto batte rewɓe onon ko hen dillu toon toon to club moon men gartu e golle ɗe club les aigles de la Médina waɗe eɗen gandi oɗon ganda no fewi e nder Sénégal ha e Afrique kono somi namdinomomo tan namdal udditingal holno jirɗa fannu moon o lata ballon holno woori hannde e nder Sénégal somi winomo no woori beele ne samori walla samorani eyyi mi salminima onon foof min Binta Korkel Seck mboɗo joué ɗo équipe biyeteɗo aigle de la Médina o woni ɗo Sénégal comme no mbiruɗa ni tan emin ganda ɗo e Sénégal et particulièrement Afrique aussi enen teddugal ɗum noon ko ligguey amen hokki amen ɗum tomin jetti ɗo nden ha hannde emin liggo emin goni hen no fewi emin goni hen emin liggo no fewi joni 8 mars o
affaire football rewɓe ɗum nane football moom anda koye worɓe anda koye worɓe joni voilà comme aduna comme ɗum ɗo football o kam ne wawi wadde worɓe e rewɓe affaire joni voilà wona ko ganduɗa ne weeɓi eyyi joni no mbiɗa ni ko wayno leydi men Sénégal en no mbiɗa ni ha e Afrique fof ko worɓe ɓuuri ɗum andirede beele ɗum wonanani on e caɗele hebde foddeji moon walla heptinede no poɗɗon heptinirede wonde moɗon rewɓe kadi fijoɓe walla no rendo ngo yimɓeɓe jiirata mbaɗo no binta ina ɓorno mayo mum no yaaha terrain ne yahana arta beele ɗon foof kadi yimɓeɓe ne paami eyyi comme no mbirumama ɗum tan affaire anda koye worɓe amin anda koye worɓe joni voilà somin jeehi ha min mbaɗa ɗum joni ko engagement ganduɗa weeɓani te weeɓani mais affaire o ko wiyta ko wiyete ko tan aduna moom sa woni hunde jotta ɗum haqqi muɗum geddi mo ko haqqi mum gona hen no fewi joni ɗum noon pour min ala hay goto probléme nda hay famille ji amen yummamen e baben amen kamɓe foof mbaɗan amen accompagné ɗum ɗo mbaɗan amen accompagné e football o famille ji amen sehilaɓe amen kamɓe foof dal donc ala caɗele comme foti waɗirde caɗele ni la en mbaɗi comprendre commune emin jouɗo aigle de la Médina en même temps commune international uji international emin jaaha coupe d'africaine emin jaaha compétition uji mawɗi joni so yi ha yimɓe foof gandi ɗum ɗon foof on oɗon hen ɓe gandat ɗum ko woni ko affaire ganduɗa ko ne waɗi sérieux joni awra tan ɗo mbaɗma hen accompagne anne kadi gona hen no fewi ɓeyɗon tinnade eɗen gandi les aigles de la Médina mi haali ɗum joni équipe mo ganduɗa no heptina championnat Sénégal mbeɗa sikki on nawi ɗum laabi ɗiɗi walla laabi tati ni kono kadi oɗon coupe du Sénégal kadi on nawi ɗum laabi tati 2021 2022 on garino kadi e hoori e championnat kono noon on kesana nawdi ɗum ko Dakar Sacré-Cœur nawno caggal nde mbasɗon kawral moon hakkude moon e les Amazones ɓe Grand Yoff kono e ndeɗo hitande 2024 faltidi on garti kadi nawɗon coupe nationale doublé ni mbaɗɗon nde tawno on mbaddi hen kadi championnat e oɗo saaha oɗon piiji e to batte Afrique si championnat ji ɗo tolniɗon hen eyyi affaire o kam comme mbiɗa no weeɓani joni emine championnat he emine Allah waɗi min jeehi ligue des champions min jeehi mbaɗi représenté Sénégal toon min garti joni mi yiiɗi tan inchallah so Allah watti tan ko ɗumni min dutto toon hande emine championnat he pour l'instant min woni premiére minen goni dow joni emin ñaago Allah tan Allah apamin toon ha inchallah min ƴetta championnat o min dutto toon inchallah haade mi woppiddemo tan mi rokko Harouna e mbadi kuptidindi lata ballon football to batte rewɓe no mbirumi ni wonno no worɓe ɓe no dokkirani gueɗal mataw wona noon ɗiɓi waade to fannu rewɓe ɓe no hani waɗirede e aɗa andi société men oɗo tolniɗo ɓe parani taw wonde ɓe dokki worɓe ho ɓe dokka foof rewɓe ɗum noon waɗi kamɓe eɓe mbaɗa eɓe tinni hen no fewi hay Sénégal hande football to banggue rewɓe yaari yesso no fewi saabu waɓe no makko ni kanko dari hen kaaɓi hen darde moƴƴe dari hen nde ha waɗi société o ha fuɗɗi jabde ɗum hande Sénégal sa limi leyɗele aduna baɗoje pettoje ɗe foof ne lime hen tende sa limi e sappo e nder Afrique ne jeeya hen sappo ardiɓe ɓe ɗum noon woni won darde darande hen won liggaɗo hen no fewi wona joni fuɗɗi ɓooyi ma won hedde duuɓi 40 joni fuɗɗi fettude banggue rewɓe Sénégal mi koye ma keddotomi Harouna kono manan en Oumar Bassoum nde tawno won namdal ngal o jogui koko yoyitino e ballal ngal laamu foti jognade ɓe waɗoɓe latta ballon to rewɓe keɗoɗen mo garten min noon namdal mo jogui mi tohara tagui fédération Sénégal o ɓuuri jogade wadde financé seulement ko sport football worɓe o tagui équipe tawɓe Sénégal naɓe kamɓe eɓe pamɗi samme kadi so potte leyɗe keddiɗe toujours waɗa ɓe éliminé kono Sénégal kamɓe e rewɓe eɓe mbaɗi ɗum faible trop walla ko fédération woni ko hebla hiɓe tottuɓe fodde no poti heblade ni e pour so mbawi yaade mbaɗa ɓe goɗɗoya Harouna hay sa haali joni iccilari no woodi kono no wirni kadi no teska beele koto batti saktude nde kabruji ɗi hattine walla to caɗele keedi woodi sikki banggue fédération ko poti wadde hen heewi ho fate équipe nationale hande ɓena mbaɗa hen aɗa andi so football rewɓe no yaha e leydi hande haɗo tolniɗo kala hon naati hen corporeji organisation ho wiite ho championnat fo fédération jetti ɗum en charge ko gonga noon
président ji club di kanko moni Aigle président maɓɓe woni Cheikh Ba e ɓooyanni fe en nani haali hen wonde de ɓe jahata coupe d'Afrique de Ligue des champions nawnoɓe ɗo hene Maroc o kaalisma nani hen heewi seeɗa kono walli ɗumen jalti hen kaf won ho tottata ɓe rewni to e fédération jiira e ballal fédération no walla ɓen woni noon football uji worɓe e rewɓe ɗo tolnino mbirumami société o jaɓirani waɗi doole padade ho banggue worɓe ho yetta he tawata rewɓe ɓe FIFA noon no waɗa hen darde mawde seeɗa saabu kala kalis mar fédération no nanna e football rewɓe he iwiri ka banggue FIFA o no waɗi financement ji mawdi haw fettina presque 300 millions hitande foof nden nanne e football rewɓe he e nder leydi he ɗum waɗi noon sa yi Sénégal hay howi Sénégal nayi hana hawe ho Sénégal aɗan yahatano coupe d'Afrique en jooɗima duuɓi kewɗi en kewano yaade siki o ɓuuri haalde moom koto batte équipe nationale en équipe nationale hande nana yaha na dañi jour uji ne hay professionnel en français no gummiɗo e équipaji mawɗi gonɗi ɗo e nder leydi he jaha no gonno professionnel leyɗele goɗɗe ɗum noon hollirti tan nana yaara yeeso kono noon no ƴettata alay saago noon hunde foof wona fini tan e ñalawma goto foof feewi ko noon ɗum noon Binta Korkil Seck konngol battinigol mi rokkuma konngol calmina kadi heɗotoɓema kono kadi eɓe gonduɗa kippu ha e mawɓe club maɗa min comme no mbiɗani tan waɗa remercier oɗo président amen Cheikh Ba président Cheikh Ba par ce que ɗum foof ligguey o foof ko kanko par ce que kanko waɗi men accompagné commune ɗiɗi chaque jour football o ko namdi foof am nga football ndo rewɓe weeɓani hay worɓe sah weeɓani ko financement mawɗo mais kanko moom en mbaɗamo remercier no feewi ndax à chaque fois omono ƴeewa komin yiiɗi komin goni à chaque fois komin yiiɗi pour wadde avancé yaade yeeso omoni hen kanko en mbaɗamo remercier no feewi e fédération aussi en mbaɗaɓe remercier no feewi en plus en mbaɗa remercier aussi Aigle de la Médina coéquipier amen de min gondi emi jouɗa ɓe e bandel bayen kamɓe foof en mbaɗaɓe remercier no feewi jarama kono noon ɗum noon a jarama no feewi Binta Korkil Seck mbeɗa andi Dieynaba e kam e yero jaafoto men e nden ɗon toɓɓere e waktuji ɗino ndogo on dartaki en jettimo no feewi kanko e dendagal ɓe wondi toon ɗum noon tedduɓe joni nataten ko yal haali mouvement nawetan no mbirunoɗen nani mbeɗa andi Dieynaba Sow no wowi ɗo ɓe ganduɗa ko Lebougui ɓe Rufisque nde tawnoɗe tawede e diwri dingli e coftal ɓalli yero Mangara ko e maɗa idirtomi eɗen gandi jonde waɗi ñande talata jawtuɗo jagoɗo kalfinaɗo ko yowti e ha joni sport kam e pinal hono Hadi Dieng Gaye o joddime ɓe ganduɗa ko tambiɓe alhaali nawetan ko saabino ni état o waɗi hen yowre woni laamu ngu ko fitinaji ɗi ganduɗa ina mbaɗanno hen kono jinnomi taw garten ko e fandare e nafoore mum taw woni nafoore nde nawetan jogui men garte toɓɓe en mbawa artude 13 ɗe foof kono koɓe miiji so tawi waɗama ma fanno ɓeyde yarude yesso kono kadi ne hesɗitine goɗɗum watte hen won wiyoɓe ni nawetan ala hay nafoore wotere hanno wadde koye vacances taw école aji uddi sukaɓe ɓe piiju kono joni natat e hitande hawre e championnat ji hawre e coupe du Sénégal yaaha ha woɗɗo e hitande adde caɗele te foof wawa gasdude yero no jiiruɗa ɗum min ko jimi ko e batu maɓɓe o ɓe mbi ɓe gadda ko hesti min ala min mbimi komi jaɓani ɓe gaddani ko hesti ɓe jiɗɗi nawtude nawetan koto fotno wonde e to wonno adan nawetan so tawi ka nanɗo jolfe nawet woni ndungu nden ko ndungu fetteteno ko étudiant ji janggoɓe école en so école udditi ɓe pija hakkude maɓɓe ASC ko association sportive et culturelle wona tan fettude bal ne woodi troupe théâtre uji nden sa yino nawetan ko kamɓe mbaɗatno ko wiyete ko setsetal ɓe laɓɓina leegal kala laɓɓine ɓe mbaɗa monument e hakkude nde mahe kala to mbirtuɗa e nder Sénégal fof ne laaɓi fof ne yooɗi sukaɓe janggoɓe ɓe jangguina ɓe wonde des secrétaires généraux holno PV windirte woni procès verbal ko ɗum ɗon wonno nawetan ko école uddi oto yimɓe ɓe jaane mbaɗoyo ko boni ndendinen ɓe heɓɓe ɓe gandal seeɗa forma ɓe ngalaɓe mais so ɓe mbi hande ko ɗum ɓe gartirta yo ɓe mbi ɓe gartirat ko wonno ko nawetan oto ɓe mbi aɓe gadda ko hesɗi ɓaade hesɗani ɗum wonno ɗo ko ɗum wonno nawetan so ɓe mbi hande aɓe gartira ko way noon min mbiɗa yiiɗi ɗum ɓaade hewɓe hande nawetan
waɗi ɓe ngoni yimɓe mawɓe e leydi ndi min mi rewe nawetan mi fetti bal mi woni dirigeant mi woni président de club mi wawa wiide hande nawetan moƴƴani mais noon to ɓe paano ɗo wona ko feewi fitinaji ɗi yoɓe petto ha mars ala mais soɓe mbiya aɓe gartire nawetan ko wonno ko rawane e rawan duuɓi ɓennude ɗi dans les années 80 90 min mbeɗa jaɓi ade hay jangguinde sukaɓeɓe ne wonno ASC fof ne wonno ɓe suɓotono ne mbadna sukaɓe ko wiyete cours de vacances ɗum no fof natti eyyi kono yero paaɗon feɗeno ma Dieynaba ɗo yero wini beele kadi ine weeɓa nde tawno so tawi koye vacances wonatno joni nde ndungu waɗatta ko université ji uddani beele wadde ko ñawdata ko nawetan firtani ma jangde nde kadi nde safre hande hay étudiant goto hewɓe nde tawno kitali ɗe koko nattodiri so tawi école ɗo nawetan hanno ɗo fuɗɗade ta ko jomumen ina goni e bundi jangde mbeɗa sikki ko mbiyata ko changement climatique walla ko waylo teskaɗo kadi en wonko waɗi hen hayso woni ni sa wiya yerodirɗum ene hawni seeɗa kono no mbiɗa ni ndungu nde waɗata nde tawat ko ɓeene jangga saha ndungu nde haɗata ene lebbi ɗiɗi kono wadde hoɗo wiita ne fawe e ndungu hayso ne woni konngol ngol ko nawetan yo fawe tan e vacances no yimɓe foof nde uddi nde ko nden tan wiite ne waɗe hayso woni yimɓe guddi koye taw wona e nawetan taw ɗum ɗon yo yaadire tan e vacances sukaɓe mbawa ɗum saabu ko mbiɗa ko nani nawetan won wiyaɓe ala nafoore neɗɗo wi nawetan ala nafoore haali ko weeli ɗum saabu nawetan ene wallita ene jirwi kadi ene wallita sukaɓe hewɓe ñenen gorzude mbiɗa yewtidane haarunom artanno e har guilto banggue agression ji ha e gueɗe goɗɗe ko ganduɗa nawetan haaɓima ɗum hande cukalel so yeehi ene fettoya bal andi bal jot mo heewi nawntuma aɗa yaaha subaka aɗa yaaha softinoyde ɓalluma kikiɗe aɗa fettoya ala jot goɗɗo wiide aɗa wadda hen gueɗe goɗɗe wadde nawetan so fewnama ene wawi wadde encadré ene wawi rende sukaɓeɓe so woni kayne gueɗe goɗɗe nattinaka hen kono noon wiide tan kayne ittu ɗum walla ne adda hen haalullaji goɗɗo wiide ko yo fewnite no yaro winni so mbiya ɓe gartiri no wano ni ko ɗum ɗon woni ko wawi woni fayodinde kam Harouna miijo ngo no moƴƴi toɓɓe ɗe ne kewi en mbayno artude waɗande 60 gollorɗe woni entreprise ASC ji ɗi walla ɗumen to batti e financement ji e ko nandi hen hayso tawi yero wi ɗum wona kesum kono koko hani tengtinede ɗe toɓɓi soɗi tawi ɗe tabitinama koko nawrat nawetan yeeso mboɗo jaggi tan fof ɓetonoma waɗede ɓennani waɗi wiyete ASC emploi waɗino ɗo laamu ne jetta kalis no financé projet ji e banggue nawetan ASC ji wona ɗum woni foti wonde rôle nawetan jumre nde ɓe duttoni on banggue nde kalis nannanoma hen projet ji mbaɗa kono yahani so ɓe mbiya mbaɗa entreprise aji ɓe mballito nawetani financement ji ASC ne mbaɗa ɗum wona ɗum foti wonani ɗum nene e nder toɓɓe mabɓe sappo e tati liggey nawetan foti tinede tan e lebbi sappo e ɗiɗi wonde hitande haara e lebbi tati ha lebbi nayyi woni noon joni leydi ni ne sansiri ni yeehi ha woni hay goto andade année scolaire futti eɗa haadi a haali université joni ala calendrier école janggol waɗat grève aji meñanga ha juillet août nde minen hande min pettata e nawetan nde école udata ko mois de juin juillet yimɓe puddo nawetan juillet août septembre octobre final uji mbaɗe novembre yimɓe janggoyi jeehe haajuji men joni noon watti hawrude e compétition joni terrain ji ni de yimɓe petti ngala nawetan yaha ha mars avril par ce que leede de ne keewi yidɓe ƴeede hen nde min jeeya hen hoɓe ponno wadde ho fof ɓe donko wadde ɗum e nder hoɓe dokka ho ɓe jaha noon waɗa déborde kadi hay jangguinoɓe hewɓe laamu ko gonga ni laamu ne yiiɗi wadde ɗum organisé ne fewnita kono mboɗo sikki ƴewde fuddunoɓe nawetan no puddorino 1970 72 wonno wona hande ɓooyi ɓuuri duuɓi capanɗe joyyi no fuddorano ni ƴeewoyon hoɓe en banno ha gandon no dardirono ha dañi duuɓi capantati gadiɗi hen di par ce que nawetan hoye duuɓi sappo battidiɗi tan wat faade sappo e joyyi ɗi fuɗɗi bonde natti wonde woppi lawol mum duttoɗa ƴeewa ha watteno aɗano puddoroɗa ɗon ƴeewa ha keesi ha gaddata hen duttoɗa ha watteno aɗano mbatta wadde ɗum woɗo ɓeyruɗa hen yaade e jamanu mo gonɗen hannde o ko ɗum fonno wonde kono wona no ɓe darniri wona ɗum yiya ko tonguirta nden toɓɓere Yero Mangara ko hani en ɓeydede ha moƴƴita aɗa andi sa daari no feewi nden nawetan fof koko ni wodno pelle fof koko yaaduno ni woodi ɓe ganduɗa hande ɓe goni théâtre waɗoɓe théâtre mawɓe nder Sénégal ɓe puɗɗi koye nawetan c'est à dire ne wodno final théâtre ne wodno ɓurɗo labde leegal ne wodno football sa daari hande pettowo biyeteɗo Victor Diagne o ummi ko nawetan jeunesse amicale de Waguñayi Claude Leroy woni entraîneur équipe nationale yeeyimo toon match goto ittimo addimo équipe nationale wawa wiide ɗum ɗon ne boni mais koɓe jiiɗi ko wadde hande yirade hen haalis yo yimɓe pettu ha mars
ha avril ala janngo hen école woni hen ko hewɓe hen ko bandiji so ɓe min ko ɗum ɗon boni e ko Haruna wi ko gonga ɓe mbaɗi hen haalis ɓe mbaɗi ɗo créé ASC emploi min mbeɗa sifotono min kotini ko Guédiawaye jamono 2 ɓe gudditino atelier menuiserie ɓe mbaɗi ɗon siège aɓe mbaɗa canal aɓe jeeya ɗumen fof ɗumini a yiyat neɗɗo ara teddina derur mum ñaama kaalis fof sakkitta ko hay nokku jarama wona ko hesɗi tigi wona ko hesɗi ewode nden luggiɗi kono so fof en mbaddi junngo e faandu juuɗi fof so coododiri ina gasa laaɓa nde tawno newe tan kadi ko e gueɗe mawɗi paydinɗi keptinade Sénégal ne kadi e jiya tedduɓe ko ɗon tigi natireten alhaali Ligue des Champions. noon tigi en naati ɗon Dieynaba gartanamin seeɗa e kawri e gartam kawri jeetati baɗɗi talata kam e alarba tigi Oumar puɗɗorɗen koye espagnol uji ɗi hono Real Madrid kam fooli Atlético baluji ɗiɗi e gotel e on ɗon saaha Barça kañum noon fooli Benfica bal goto e kowal PSV kam noon ko Arsenal fiiɗum ngal ari ko 6-2 e gotel e on ɗon saaha noon Bruges kañum nene ko Aston Villa fooli ɗum 3 e gotel Dortmund kam e Lille mbaddi ko ɗekki gotel e gotel dogi hakkude mabɓe Feyenoord kam ko Milan fooli mbo 2 e kowal PSG kam ne ko Liverpool fooli ɗum bal goto e kowal to banggue Allemagne ɗi noon ko Bayern Munich kañum noon fooli baluji 3 Bayern Leverkusen tawni kañum heeɓi ko kowal Oumar Sow ko ɗum ɗo woni tongudu match uji ko noon tigi e Dieynaba ɗum yaruno eɗen gandi ni jeyno e kawri hayso wonano mbiyen ni ko ɓurnode fadede woni hakkude Paris Saint-Germain e Liverpool angleɓe ɓe ngari ha to Paris PSG waɗi kawral paydingal kono wattidaki folde haade meɗen yajñade hen Oumar Ka wonko miiji hen beela ma weɓan Paris Saint-Germain walla ala keɗoɗen ɓe garten Oumar Mamadou Sow tokora salminama en calmini heediyankoɓe coftal balle kuuɓal ko laaɓi ko tan ko Arsenal kam laaɓi on ko baɗowo qualifié saabu tawayi ombo waddatno kono fi ɗum ko wawi won bituji 7 hunde hewde ɗum pour wona montada hay goto sikkani ko hedditto ko Paris footballi match mo gandanɗa hoorema ko match mawɗo kono noon heɗen ɓe mankira tan ko sens par ce que sa ƴeewi football ngal fof kam waɗi ngal kono noon koko Mourinho wiyatno ko geddi ball position ay geddi point ƴettu bal o putbila kono min mi ƴetta point aji ɗi mi nahna loggol si nden waɗi min mi ƴetta point ji ɗi pour Paris noon yaha ta Anfield sanso ɗum en cikkani si waɗi wonat miracle mawɗo waɗi ma won kawis ko noon Oumar Kawi on wiyete Arouna Deme beelaɗo yaade ɗum ngal kawral jeyno e ɓurnode fadede e nde tawno hewɓe noon ɓerɗe mumen metti en nde tawno heewi logguiɗe ganduɗa PSG ne hanno loggude kono laataki eyi wona PSG waɗi tan hono wannode hawre Getafe walla Atlético ni surtout e Gérone noon ɓe mbanno ɓe mbaɗi petti ɓe mbaɗi hamoji ham yimɓe fof jaɓaniɓe o ni wowi wonde so pettere wonma wonde no wawi wonde noon hoye pettal gonɗe no football fof ne heeƴa hen ayde entraîneur Liverpool e hoorem jaabi wonde ham ñande o pettugol ngol hawre bawɗo ɗum hay sinno Allah waɗi sutura tan o yalti hen noon waktuji ɗi noon dogo dartaki neɗɗo fof ko kawral ma taw yero ma gara an koto hakkude Real de Madrid eɓe ɓe ganduɗa ko Atlético Madrid panumami ko Real jaɓɓino kono ko ɗiɗi tan e gotel waɗi e dande Atlético waɗa sikki kawral duttal ngal ma weɓan ɓe weɓantaɓe Atlético koko musɓe tampinde kono noon mbeɗa andi ɓaade ɓe loggino ɗiɗi maɓɓe jatoon ɓe petta kamɓe mbatta élimine ko heewi noon Atlético mais tampinatɓe kono noon weɓata wonata match weɓata Dieynaba Sow FC Barcelone yimɓe fof ne mbiyanno kamɓe kam ko bituji kewɗe ke logguɗi kono hakkude mabɓe Benfica hay so tawi koye nder toon to Benfica wonno gotel tan hewɓe ne jawani ɗum Barcelone so Allah gotel kam ene yawni paɗa ha duttal ngal saabu hewɓe cikkanno Barça jaggi Benfica ma fi ɗum 3 en 2 en surtout ɗiɗo dumunaji kam Barça ne heewi loggude kono noon gotel kam ene yawni saabu e qualification sa fi gotel match gadano aɗa sikki e nder Camp Nou eɓe ɗon kam mataw piggal ngal ma labto walla Ligue des Champions kam ɗum wonde Camp Nou e wonde Bowal e nder fof jomum so ari addata ko yesso wongo a wawa ɗum famde ayi Liverpool ene Paris ene yaari ko noon tigi ɗum noon e nani bakkoji ɗi Saliou Diaw holli en yewtere nde gasi ha laaɓi Allah jarama on jarama Harouna Dieynaba e Yero Mangara
anni jungo ma funnama Malang Sonko heɗanno en to vidéo to ɗum noon onon rewniɓe to Facebook oɗon jii golle e labɗe baɗeteɗe toon Saliou Diawo Allah jarama